Jam Allah wale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande nasande 26 lewru yarkoma hitande 2023 hina hawri e alkamisa 11 dew mawlud hitande 1445 fergo fulɓe mbi neɗɗo ko hakkille ko ɓiɗɗo ma o woni fartange ma ɗimmo reenmo ngam moƴƴitinirama ko ɓinnirma koye e ballal Moussa Thiam mo boyinaji windande men hande ko ni sifori ceerno alhaji Mouhamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu o wi mo diine mum e kulol mum Allah ronki yettinde ɗum juma on diine wawata nanude ɗum aljanna. jarama ceerno Moussa Thiam gorko mo boyinaji. jarama gomuji janguinoɓe ɗemgal fulfulde ɗemgal so windaka janggaka haalaka ngal godal no firtani. jarama ceerno Mouhamadou Siraji Ly wodere leñol kono jarama ɓen wertottoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi koye sawtoji musidɓe moon Dieynab Sile an debbo mo Silla Kare Bowe walla Beelinaɗo Penda Sow debbo mo Dunde. yo jaam ñallu saro ñallen nder hen.